weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokke dugu kolda veli ngara fuladu madina yero fula misra kon waktu yoni hato hamdallahi seyni walla mbiya sare seyni e nder galle ceerno ibrahima diallo taweteɗo to Espagne e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardedi kabruji men to leydi Sénégal hofgo balɗe tati hande watti ɗum wonande ɓen dognoɓe autoji hankiɓe mbaɗi haalande mabɓe ɓe kolliti hayso tawi waɗi kaldigal ala kala taw ko heɓa hen to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi taweteɗo subaka hande o to Teshida wuuro Nayiɓi wuuro Ganni taw ko festival ko fade banggue pine nokku o mawɗo leydi ndi holliti subaka hande o ɓe jaɓata haare leƴƴi taw addata ɗum ko caɗele leydi to leydi Mali koninkoɓe leydi ndi hanki keeɓi kene tolno e avion ngaji jeetati ne hen hélicoptère aji gam wallide laamu leydi ndi armée leydi ndi ha wawa habtade ɓen joguiɓe armée ji taweteɓe ndera leydi ndi ɗum waɗi ko hanki toon to Bawol aɗa diwoje ngal Modibo Keita to leydi Guinée Conakry sellu Delen Diallo kame yaadi mum hanki kolliti metti mumen fade laamu transition gam haɗede fode usu yaltude leydi ndi caggal nde suudu ñawore rokkimo nden yamirore kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Ghana RD Congo ma en jaato France Allemagne ha to Arabie Saoudite musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ɓandu jaaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi joguiɗo AVC jogui karƴak mo ganduɗa ƴiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma joguiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya janggana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa kala kada yiya hena gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki woceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle Ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi laaɓaɗo listihar kumpitiɗo ƴeewgal sa jokkodire makko
arokimo inde ma e inde nene ma o haalane caɗele ɗe gonduɗa ha mbiyamo yoni. ceerno jibisi ko kumpitiɗo ko fate banggue lasrari joguiɗo humre kumaɗo walla ni joguiɗo caɗele dabare sa jokkodire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa. ceerno jibisi ko lotowo ɓayre banggue dañal aduna ha tenti noon e on commerçant walla ɗanniɗo liggotoɗo yogay fannuji certuɗi kala. ceerno jibisi to banggue leɗɗe omo safra ñabbuji cuuɗetoɗe nder ɓalli ko wayno kiis fibrom nem debbo donkuɗo ɓesnude mo seyɗani memi ɗeɗo gueɗe kala kanko ceerno jibisi omo safra joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore muɗuma sa jokkodire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa. ceerno jibisi ene jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki goti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki ɗimmiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati rafi. so tawi noon koye mbadi tati ɓiri ndi waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna on noon ene safra kene tolno e sappo e jeenayyi rafi so tawi a waɗiri no wiruma ni henna. ceerno jibisi holto tawete ñalawma hande o omo tawe to cuuɗi men joom ɗum ko caggala nde o wonno toon to Wourossogui hande o omo andina dendagal bandiraɓe almuɓe makko e yiɗɓe jokkodirde makko kala omo tawe ɗon ɗo cuuɗi meɗen juma. ceerno jibisi to banggue ƴewgal so tawi gonɗa koye leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedinayi mbuuɗu so tawi noon gonɗa koto leydi Mauritanie mbatta ko ujunere ugguya so tawi noon gonɗa koye leyɗele goɗɗe ɗe gona ɗeɗo henna ceerno jibisi ene waɗanma taw hay mbuuɗa yoɓata. sa yiɗi jokkodirde e tonggode ceerno jibisi beele mbawa neldudemo so Orange Money walla ni so Wave beele o ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appela beele mbawa hebde ceerno jibisi mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ɗum koto leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 so tawi noon koto leydi Mauritanie Nouakchott to Netteka ene tawe ɗona musidɗo makko biyeteɗo ceerno Alassane Sy sa yiɗi jokkodirde ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogas siilo hitande ujune ɗiɗi e nogas tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba bandiraɓe taweteɓe to leydi Gabo catal heblo sukaɓe Afrique sengo Gabo ene noddi batu mawɗo no feewi on batu noon waɗata ko ñande capan tati nduɗo hen lewru ndu gonɗen to waɗata ko to Libreville waɗɗani aéroport mo Léon Mba taw kadi ko sara KFC so tawi on gari ha ɗon so on jokkodire ɗeɗo henna tonggode ɗe min dokkirde maɓe kalanoɗo ɓe keedi mbawon tawtorede jonde heblo sukaɓe Afrique sengo Gabo Souleymani Ba gardiɗo cetal heblo sukaɓe Afrique sengo Gabo so tawi ko tonggode makko 062 47 82 à 20 so tawi noon ko Alhaji Oumar Sy kolaɗo kuuɓal cetal heblo sukaɓe Afrique sengo Gabo mbatta ko 066 94 87 86 so tawi noon ko ceerno Samba Sy kan woni joguiɗo konngol cetal heblo sukaɓe Afrique mbatta ko 066 13 64 55 musidɓe tedduɓe nottoɗen heblo sukaɓe Afrique sengo Gabo ɗum waɗata ko ñande capan tati ndulewru ndu gonɗen so jomiraɗo haaji ɗon ɗo Libreville sara aéroport Léon Mba woɗɗani KFC kabruji men ɗemngal pulaar gartaten koye Sidiki Kaba kan woni jagorɗo joguiɗo armée leydi ndi hanki wo tawtorama natgol 2022 2023 wonande ɓen koñinkoɓe
taw ko hakkunde mintareɓe kame gendarmeɓe natoɓe jangde towde nde dowroɓe ngam arndade miijoji ɗin ceɓɓitiɗi gila e janguji ha e gueɗe goɗɗe gueɗe ceɓɓitiɗe habtade yoga e gueɗe e peeje kene wasa addude jaam e leyɗele kam ɓeydude ndenka e kisal yoga e nokkuji ɗum namdi ko jangde towde kame miccugol e hutorade haqqillaji ceɓɗi wawde andude ɓen seɓɓitiɓe tawete koye nder yimɓe to ene kadi ko ɓen mbomata kala saaha gaddata janguji gaddata pelle ngam wadde janguji gueɗe goɗɗe kala ɗum noon ɓe kolliti so tawi woni nden kala jaam wodata so tawi nden ka timmoko dañanama haqqillaji ha mbawi sañade to banggue sifa jangde e jangude ɓen hutortoɓe ɗin fannuji ene gasa ma jaam duumiɗo artu ha TNT Sahel kam e Afrique kala keddoɗen ha joni koye Sénégal gartaten koye jaltugol aduna jaydiyanke toon to Vélingara taw ko biyetenoɗo Bocar Sall kanko noon o wonno koye jayde witende Tewde FM kanko noon wanno ko accident e sareta Sara Sare Mamadou Sadio hanki noon o wasi fittano makko jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala Saydou Gueye gonnoɗo joguinoɗo konngol galle lamorgo ngo kame APR kala caggal nde ituno e golle muma waɗino deƴƴere mawde no fewi kono ɗo saaha mo gonen mawɗo leydi ndi subtimamamo waɗimo jagorɗo disodirteɗo Sara Muɗoma toon to galle lamorgo to caggal dumno juɗo nde o yalti toon oɗo saaha wurtitima e nder oɗon galle finoɓe to Madina Yero Fula ene tawi nder région mo Kolda ɓe kolliti mette mabɓe hanki o ɓe kolliti hande aɓe jeeya e yimɓe ɓurɓe wawde remde guerte e nder leydi Sénégal kono kadi ɓe teskima caɗele mantiniɗe taweteɗe toon so tawi cuumu waɗi walla accident waɗi walla gueɗe goɗɗe mbaɗi ko caɗele mawɗe saabu soɓe noddi ɓen koninkoɓe faabo woni sapeur pompier en giwata kene tolno 60 kilométre toon to Kolda nde ɓe garata tawat ko bonanno boni saabu ne woɗɗi no fewi yiddeɓe ko wanede caserne moƴƴo no fewi taw ko fate banggue ɓen koninkoɓe faabo ɓe sapeur pompier beele mbawa tambade ndenka e kisala ɓe kolliti kadi rewɓe mabɓe hewɓe so tawi cowima beele jibina ko caɗele mawɗe no fewi nde tawno cuuɗi safara ngala kaɓirɗe timmuɗe ɓe kolliti aɓe jeeba no fewi ɓe erima laamu ngu nde wawata ɓeydande ɓe darde e pinala e coftal e gueɗe ɗeɓe jogui e ɗo saaha beele ɓe mbawa yitade koye mabɓe e nder leydi mabɓe Sénégal hande watti balɗe tati hofgo juuɗe ɓen dognoɓe autoji e nder leydi ndi bisuji karuji ala kala ko dogata e hakkude leydi ndi e yimɓe ɗannotoɓe e kala banggueji ɗum ko caggal kala garage autoji mum kala nana ngaari kamɓe noon ɓe kolliri ko mette mabɓe wonande habtade ɗiɗo henna accident ji peeje ɗe laamu ngu addi ɓe celaki kono peeje ɗe ko ɓurtuɗe no fewi so tawi wawi hoyfinede ɓayde kamɓene ko hen ɓe guuri beele wooda koɓe dañi hanki noon waɗino kaldigal kono ngal kaldigal ala ko gasi ɗum ko caggal nde jagorɗo yagara hollinno laamu ngu ne udditi juuɗe mum ngam kaldigal kono ala ko gasi kamɓe ɓeena dognoɓe autoji kame syndicat ji mabɓe hanki ɓe mbaɗi haalande mabɓe kuccame jaydiyankoɓe kolliti hofgo mabɓe ngo ala happu so wona kay yiddeɓe ko pamodiral e nandiral nde wonata hakkude mabɓe e laamu leydi ndi Sénégal hecci hanki o cummusɗo kam waɗi taw kadi waɗi koto hasdol mo Djibo Leyti Ka sanga 13 heures ko nden ɗum waɗi cummusɗo no fewi ganda bonni ladde hewde gueɗe kewɗe cumi toon cumo umori kene wona kiloji sappo nokkubireɗo jaga ene tawi nder commune mo Thiel département Linguére cumo noon sumi kene tolno e ujunere e temedde 950 taw ganda ko hectare woni ko huuɗo yeehi taw ganda wurno hen ko daabeje kame gueɗe goɗɗe kala on cum kala yeehi naate ladde hanki kuccama e jaydi yankoɓe gardiɗo landa Pastef woni Ousmane Sonko ɗum ko caggal nde juge Maham Diallo holliti ɗin ɗereji gayni hen ha laaɓi nawani ɗum suudu criminel ko fate banggue viol ko toon haala ka jogori nawede gam ñaawo yedi toon so ari toon ala ko heddoto so wona ñawore kanko Ousmane on hanke konngudi makko holliti gaga tan hankadini mawɗo leydi Sénégal hay ɓen ñawoɓe woni magistrature en kamene wonde ɓen koninkoɓe leydi ndi pop gonti añɓe makko gila tan wo toɗɗa wo ardi mairie wuuro Ziguinchor
woni joni kene tolno e lebbi sappo ha hande o yaltani leydi ndi ngam ɗaɓɓoyde wallidiɓe to banggue golle ƴellidde ala ko saabi ɗuma so wona ɗeɗo henna caɗele ɗe o wuuri e nder leydi ndi Sénégal to Sénégal keddotoɗen to Libi suka Sénégal najo goto taweteɗo to Libi kam yeeya no kom maccuɗo ni waɗa ceerno Mamadou woni inde makko ko ceerno Mamadou o jeeya koye commune mo Misra nokku biyeteɗo ko ndiyam toon o jeeya tawinde région mo Tamba taweteɗo toon to Libi waɗanno ko moto Jakarta pedde bandiji nanguimo yeeyimo woɗɓe ɓenne kadi hande namdi ko million ngaji 3 so tawi tottaka accatamo on vidéo noon yettima koreji makko kolliti kañumen o sa hande ngala on halis WAS ɗum noon firti ko hande o sukaɓe hewɓe taweteɓe Libi ne guura ɗeɗon caɗele mawɗe no fewi o yiyema hollitino dumunnaji jawtuɗi sukaɓe hewɓe ne nangue jeeye no kom jiyaɓe ni oɗo saaha noon ɗeɓi ustade seeɗa caggal hewɓe natti rewde e ngol ɗon bolol kono ha hande ciltam ɓen ɗannotoɓe ene garay ɗin mbadiji sanate juuɗe ɓen koye on sifa ɗum rewata to kolda kikiɗe hanki kirɗo ko oto goto personnel woni particulier kam woni féri suka to nokku biyeteɗo Dabbo to nokku biyeteɗo Dabbo ne tawi nder région mo Kolda on mo féri o noon ko élève janggoyannoɗo cours anglais wiyete ko Sadio Balde wiyeteno on ko ɗon e ɗon tan mayine wonduno suko debbo goɗɗo biyeteɗo Fatoumata Balde on noon gañima hen gañande musde no fewi ne tawi to hôpital mo Kolda kanko on chauffeur o nanggama kono tinama e makko omo luuɓa sangara no fewi ne gasa taw ko gomnoɗo ha waɗiɓi nattude yiide ko waɗata ko kono ɗo saka mboɗɗamini guite makko perti no fewi caggal ko waɗi ko mo andi moƴƴani to Kédougou toon kadi hanki ko tana musɗo waɗi toon ko mabbugol ɓulli ɓen asoɓe kanŋe taw koye nokku biyeteɗo ñankambana rewɓe tato mbasi hen pittali mumen ɓen rewɓe tato wasa ɓen pittali men hen go wiye ko Lemma Sissoko Fatou Sissoko Dala Diallo ɓeɗo henna mbasi hen pittali mumen debbo goɗɗo on astama e nder ɗen gasde kono tawa ko buhe ɗiɗɗe kala ko kelle ɗum ko hanki o ɗum waɗi ɗon ɗo ɓe gasatno kanŋe toon to Kédougou jeeyeten ko toon to Ziguinchor tawi toon musidɗo men Amadou Ishaqa Keɓe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garanɗen toon kikiɗe hande o. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor para élève en ɓeyde ina wayno won koɓe kolliti woni élève aji yanoɓe to école aji mbiyama gadda toni so tawi gaddani toni ndiwa joni noon kamɓe eɓe namdi laamu ngu wino ɗo e duuɓi 5 ko kañum jogui toni élève aji holko saabi kamɓe ɓe mbaɗanani ɓeɗo élève aji ha museji ina namdo yoɓe gaddoye comci mabɓe so ronki ɗum soɓe gaddani ɓe ndiwe ɗum noon para élève en ɓe mbine namdi laamu ngu ko wino ko ha joni ɓe jiyani beele ɗum ina woodi walla woodani ɗum noon jaabowol woni ko e laamu ngu so tawi en garti to e diwan Goudompa eɗen gandi guyka deydi nan toon ummitima kadi fewte batte 4 ina wayno wuyɓe ɓe no ummoto ko ɗon to Guinée Bissau ngara gujja ga e diwan Sédhiou ɓe jaaha ɓe gujjima won kolte 6 ɗen jeehi ɓe gartani kadi kolte 3 ɗum noon ɓe gullitima yo laamu ngu waw daranade ɓe hen wawa wallude ɓe e ɗeɗo gueɗe beele ina natta ha laaɓa so en jeehi to e nder Guinée Bissau to wiyete Suzana kamɓe de ina wayno eɓe goddi toon e projet ji mabɓe eɓe liggo kono noon ɓe kolliti holɗum ñaamon naati toon ina bonna guese mabɓe ɗe ko fewte batte holɗum piindi leɗɗe mabɓe ndi ɓe jii kala ko fuɗɗino fiindude hen ina boni ha no feewi ɗum noon eɓe ñaagui ballal umarade e laamu Guinée Bissau pour wawa wallude ɓe ha pompana ɓe ɗum ɗo ko woni e nder guese mabɓe ko beele ina wawa yaltude so tawi en garti e nder Gaay e nder Kafountine kamɓe ne ɓe kolliti holɗum maayo ngo no ngo ƴerdata ni
ina wayno sardiŋaaji gonnooɗo e sara ɗoon e nder fof naatti e nder geeƴ. ɗum noon waɗaniiɓe caɗeele ndema maɓɓe fof nana e nder geeƴ. ɗum noon Weltare TV musidɓe Amadou Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkondirde e Saar Abdoulaye Saar yalla koye walde e jam. Amadou Issaga Kebe golle man jooɗi peewi sen giwi to Ziguinchor Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie. To leydi Mauritanie wuro Tichida hande woni wuro ganni wuro ñeñal kame pine nalankoɓe yimoɓe dolketeɓe leydi lambaji gamri kala sifa hande ene toona ngam wurtinde pinal wuro ngo e wurtinde ganni wuro ngo tawno wuro ngo hollitama ko wuro nayi ɓiwo taw kadi koye guure ganni nder leydi Mauritanie heptinago to banggue UNESCO. ɗum jeeyi sababu hande hoorejo leydi Mauritanie kame gouvernement o kala ene tawi toon festival balɗe 5 ko jimri e guuɗali e ñaañi e yimde e beyti e ñamde tew yarde attaya hollirde mbaadi leydi Mauritanie. ɗum woni o saaha ko woni toon mawɗo leydi ndi subaka hande o waɗi haalande makko o holliti leydi Mauritanie yimɓe kala ko gotum yoɓe gon neɗɗo goto kono kadi ɓe kolliti ɓe jaɓata wonande ɓiɓɓe leydi ndi ne pecco taw feccataɓe ko sifa leydi ko wayno leydi titre foncier gueɗe patuɗe e gueɗe kala. ɗum noon kamɓe kala ɓe dentuɓe gona neɗɗo goto kala ko laamu ngu fawi hen fawantaɓe ko moƴƴere e ɓamtare tene kadi marade e pine e ganni ha kamɓe kala ɓe mbawa ƴellidde kala kene wiye ganni e pine leydi Mauritanie kala. kanko maw leydi noon mawo duuma toon hande o ene gasa o joftoya toon to lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott ko fate banggue on festival ma o duumo ha ɗo e balɗe 5 tinama noon sosoɓe hewɓe oɗo saaha ko wayno guelaji so ena heddiɓe kala fama busu en kala jaɓani toon to Tichida gam ƴakkoyde tew gueloɗi kono ne kadi yahoyde kosam mum e amoyde beele wooda ko dañi toona yoɓe ndeña noon wotaɓe dañorede toona to leydi Mauritanie keddoɗen hanki conférence mawɗo ko fade banggue BIP ko société pétroleum ene wonde directeur mum woni Mohamed Al Imam. ɗum noon ko yewtere hakkude makko e société ji tokosi ko fate banggue ɓundu walla mbiyen woyndu noddirtendu heende tawetendu e nder leydi Mauritanie hewndu gaz so tawi ƴeŋŋinama wonande ɗin société ji tokosi entreprise aji tokosi ne mbawata wawde ƴellitade hen ha mbawa hebde hen mbawa gollinde hen koye nden yewtere fatuno e nder gurdam gaz leydi Mauritanie. to Mauritanie keddoɗen hanki gasi ha laaɓi ko fate banggue conférence tataɓijo taw koye jaam Afrique ko wona ɗum ko jonde sukaɓe rewɓe kami jonde jaam Afrique oɗo saaha ɓe miccima woni mbadi tan ko darnude université duɗal manggal ngal ene mahato haaqillaji faade peewal ngal ne mahato haaqillaji sogga ɓerɗe faade jaam e nandirala en e mette ha tenti to banggue dinagu kame leñamagu yalta kamɓe kala ɓe kuccana golle e fandare ko wona ɗum ko ɓe tongi kene tolno e 14 eɓɓoje taw kadi ne wondi e miccade kene fota wawde yaltinde Afrique e caɗele ha tente ɓen sukaɓe jogorɓe tamboyade janggo gonangal leyɗele Afrique ɓen tambiɓe taw ko tambugol towgol walla mbiyen tan haute commissariat tawɓe to banggue daraniɓe haqqe innamade nder leydi Mauritanie mbaɗi ballal finance manggal no fewi ngal ballal noon ko walloyde ɓen sumranoɓe toon to tujinin ha ganduɗa sukaɓe nayo keddi hen kene tolno e enveloppe mo million ngaji 2 uguiya kiɗɗo woni moni kala ko rokka hen taw kadi ko ballal yalti koye société civile ngam muññidde ɓen sumranoɓe e nder nguɗon cum hamningo no fewi jagorɗo rewɓe kame ballal woni Sofia Bittu intaha waɗi jillu mum hanki to Nouadhibou ngun jillu noon ko toon wo darni eɓɓoje mawɗe no fewi kene tolno e 400 projet ngam wallidde handicapé en ha tenti kadi ɓen ñoolaɓe taweteɓe leydi Mauritanie ha jomumen mbawa darnude calɗi golle mumen beele mbawa gollade finance jogorɗo waɗede hen ɗum koye nder leydi ndi kala kono koto Nouadhibou o holliti wonande ɗen peeje ƴettaɗe ma tolnoyo 2 million koppreji euro ngam wallidde ɓiɓɓe ngenni ndi ha tenti noon ɓen joguiɓe caɗele to banggue handicapé beele mbawa darnude fond ngam neldugol hebde sariyoji ɗine wawa ƴellidde jomumen hakkude Algérie Mauritanie ɓeyda jokkodirala ɗum ko jillu jagorɗo jeeygu
Kamala jagoɗo jeegu mo leydi Algérie hanki dañi jodotade hoorejo leydi Mauritanie ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi ene hen ɗen toɓɓe ƴellidde jeegu Algérie e nder leydi Mauritanie ko fati banggue luuma mawɗo no feewi mo Algérie yiɗi wadde ma waɗ ɗum hitande hikka nde to Nouakchott taw kadi hewɓe ne mbawa yiitade en koye mumen ɓeydude commercial hakkude leyɗele ɗiɗe ɗum woni fandare mabɓe to sehil baabi ko suka gorko fi toon suka gorko goɗɗo mo fi janno laaɓi on noon heddaki hen wasi fitta ɗum kanko noon wiyama teeɓa jayde nde noon yañaki ko addi caɗele hakkude mabɓe to kankuso to kankusa to ne kadi ko suka giwnoɗo to Nouakchott kam yani e moto wattidi ko to hôpital on nokku kañumne ko ɗon e ɗon wasi fitta ɗum on noon procureur yamirino hanki kikiɗe kirɗo yo wire Sengiwi to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali hanki cérémonie dokkirgol kele ɗen laaɗe avion aji koɗi jeetati ne wonde hélicoptère aji muma ɗum noon waɗi ko toon to Bowal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita Seno ɗowi ɗum ko chef d'état major général armée leydi ndi taw koto banggue weeyo on ɗowi ɗum rokkiri kele kene tolno e hélicoptère goto kame laaɗe keddiɗe taw kadi ko laaɗe juɓɓuɗe jaaduɗe jamanu bawɗe weyde dowa ngam wallide koninkoɓe wonɓe less habtade hande ganduɗa leydi ndi ene ronki deeƴal no feewi ɗum ko caggal janguje kala saaha ngol watti laabi e nder ton 2022 laabi kewɗi wa laabi joyya ko leydi Mali heeɓi ko fate banggue équipement ji keesi baaɗi dani hen nogas janvier 1961 mbiyen tan 20 janvier 1961 woni nogas lewru siilo hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e goho ha yetti nogas siilo hitande ujunaje ɗiɗi nogas tati woni armée leydi ndi waɗi hande manditare mum saabu armée leydi Mali darnono ko nogas janvier 1961 hande noon ko nogas janvier 2023 waɗi duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi ko armée leydi ndi darna ɗum noon hande armée leydi ndi ne maaja ne hollita manditare muma ganduɗa guila tan 2012 ha yettiɗo hen armée leydi Mali deeƴani woni faama woni tan koye kareli musde no feewi e ndeka leydi ndi hooreji le ndi ne tijja discours muma faade ɓen koninkoɓe dariɓe jamma ñalawma ngam hadde leydi ndi yirbude dirguitade e kala saaha ɗon janguji keewi wadde e nder leydi ndi kala e keddoɗen koye ɓen koninkoɓe taw ko camp denowo ndenka national to Yerosu tonne kadi koko yiyana hanki o jamma alarba ne jofi alhamisa ko nden worɓe joguitiɓe armeji ha teddi jani taw kadi ɓe jani koye garde ko fati banggue on camp goto noon dañi fellede gañi hen taw ko koninke o mayani kono kam o gañima hen siftinde ona no jeenayyi lewru septembre 2022 jangu waɗino oɗon camp militaire teskama wonande on ɓen teskotoɓe taw holliti ɗum ko adjudant chef Mohamed Idrissa Konaté woni on baɗowo enquêteur officier central o holliti wonande région de Kayi hande jeyama e région ngaji ɗiɗi ɗimmo région ɗimmo ɓurɗo wawde yeyde e simmade huuɗo bonko ko woni drogue gaga Bamako caggal Bamako rewi hen ko Kayi wo holliti Kayi hande simme bonɗo woni drogue ene naate mum natgol ene ɓurti ala kala région ngaji goɗɗi tawiteɗe nder leydi ndi ha yetti ɗon wo holliti ko simmoto e ko yeyata ne heewi caggal loskoji ɗi mbaɗi enquête aji mabɓe won hen lahason ko temedere temedɗiɗi ɗo garɗa kala tawata kene ubbani liggani yeeye taw koye peɗeli jofogol e ɓiño e ɓaaño taw ko noon ɓe jeeyirta kono nder loskoji mabɓe ɓe mbawi jaggude hen ko heewi ɗum ko caggal addi ɗum ɗon ko Nigéria naɓe ko ɓuuri hewde on drogue iwata ko toon to leydi Nigéria to leydi Mali keddoɗen ha joni gartaten koye armée leydi Mali caggal ñalawma hanki armée leydi Mali ɓe kolliti e nder ɓattake moɓe jaltini woni tan ma fuɗɗo nogas janvier hande o 20 janvier 2023 maɓe puɗɗo rokkirde nonne kadi ko fati banggue leɗɗe médicament ji kame guura
kono latoto kono gasi go février lewru fandu so jomiraɗo haaji kono ɓe dokkirta ɗum koye laaɗe diwoje ko wayno hélicoptère ɗum ko nokku biyeteɗo marabogo kame mondoro ha fayenma to nokku biyeteɗo moura kame fere bogo ene wonde gawo tisida meneka gosi ɗiɗo nokkuji kala ma keɓ médicament ji to ene wondi kadi ma keɓ wonande guura no feewi taw kadi ɗum wallirta ɗumen koto banggue laaɗe diwoje ko hen ɓe gaddita ɗum ɗon ambassadeur mo leydi Russie taweteɗo to Bamako o jooɗodima e délégation timmuɗo taw on délégation ko mouvement aljawat kidal ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi ha tenti noon ko fate banggue gurdam nden kay kisal e nder région mo kidala ɓe mbawi yewtidde en toɓɓe jaaƴe no feewi oɗo saaha noon hewɓe ne namɗo mouvement aljawat mbete kañum e hoore mum oɗo saaha rungtaki wonande union européenne ha tenti noon ɓen yinnoɓe wiide ene doga koyɗe jaam hakkude kidala kam e Bamako sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry sello Delen Diallo kame yaadiɓe mum woni ANAD ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no feewi ɗen mette noon ɓe parni ɗuma koye ardiɓe laamu transition ɗum ko caggal nde neɗɗo mabɓe biteɗo Fodé Usu Fofana nangano taw kam woni cukko sello Delen Diallo on noon caggal nde heeɓi yamirore iwde cuuɗi ñawoje ɗi leydi Guinée Conakry ne wawi safroyade toon to France ɗum wanno ko nogase jeeɗiɗi octobre 2022 nde wonari ha aéroport ko nden haɗa yaltude ndi hawɗo ñalawma hande 17 janvier wonande cour d'appel hesɗitini jaltugol mabɓe leydi kono ha hande laamu ngu jaɓani so wona ɗaminede Mamadou Silla ne wawi yaltude ganduɗa gardiɗo lande UEDG on noon tawtoronoma no gasa 5 novembre dialogue ne gasa taw ko ɗuma kono ɓe kolliti so tawi ko ni leydi jogorani moƴƴude ni moƴƴande Guinée sellu Delen Diallo woni bismaɗo nana ko fo ado hoorejo leydi Ghana gon bisma ko nogase 6 ha nogase 7 janvier ton to Accra lamorgo Ghana taw ko jonde towde ko fate banggue ndenka e witto taw koye leyɗele Afrique bismimo ko nana akfa do holliti mawo tawtore nde ɗon jonde to Côte d'Ivoire ko élève goto hanki giwnoɗo école ene ƴettuno bateau bus taw ko dogowo maaje ɗe ngam fatude légal mumen transport ɗon noon nde wari hakkude maaje tan kanko on élève ɗon weddi sang makko yinnodema ko wartade wo diwi wonate ɗamɗon ndiyam hawre wonnoɓe bateau ɓe tini kalani dognowo on nde usti ɓe beddimo ɓoggi o sali nangude hen o ɓeydi nawde hoore makko nder omo ñoƴƴotono hoore makko yiddemo wartade yidde mayde tawi noon wonani mayirte caggal mum noon équipe paabo wawi diwde gam faabademo nde min ɓattimo o fuɗɗi wiide mo nawa hoore makko nder ɓen mbaddina ha jaltinimo kono haɗo andaka holko jeeyi sababu taw o yiiɗi yaltinde hoore makko aduna ko ay wonde kala loskoji goɗɗi enen jokki hen vidéo jirliɗo no feewi dañi sababu gendarmerie leydi ndi holliti laamu leydi holliti hen metti mum no feewi ɗum ko caggal yiyede gendarme goto no fiya wonande chauffeur taxi goto piggal musgal no feewi to noko biyeɗo subre ne tawe e nder région mo nawa hollitama hen mette mawɗe no feewi kanko on gendarme o nanggama oɗo saha loskoji ne jokki ko fate banggue jeeyi sababu ngal piggal on chauffeur ne leeli omo fetta ɗum omo diwa omo denko e dow muɗum sengi wi to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso hanki o jango musgo waɗi taw ko jangoji ɗiɗi to Burkina Faso kene tolno e 17 neɗɗo walla 8 neɗɗo mbasi hen pittali mumen 18 ɓe hen 16 ko ɗoftidiɓe koninkoɓe leydi ndi gam wallidi men hen nayo ko mintateɓe ɗum waɗi koto nayla ton ɗum waɗi ngun jangu hanki Burkina Faso rewɓe biftanoɓe yontere yawtunde wi wonande procureur ɓattiɗo tribunal mo jibo wo holliti kamɓe ɓen rewɓe kala biftaɓe nawaɓe taw nawiɓe ko ɗen pelle joguitiɓe armée ji koɓe 61 debbo ɓuuri hen hewde noon ko hakkude jaarowo e duuɓi nogas e jeegom duuɓi 17 ɓe gonde woni sukaɓe mabɓe ɗum woni hande o ɓiɓɓe burkinanaɓe hewɓe ande kolliti hen metti mumen no feewi gandumi kam wonande worɓe joguitiɓe armée ji biftiɓe ɓe dañi rewɓe kañumen e koyemumen to Burkina Faso keddoren ha joni batu jagorɗo hanki o hoore jagorɗo leydi ndi holliti nodditi ambassadeur aji men tati kono ɓe kalani ko jeeyi sabaɓe nodditi ɓen goto gonɗo toon to Nations Unies fedde gotago winde to New York
goɗɗo woni koto Ottawa ton to Canada, goɗɗo woni koto Addis Abeba to leydi Ethiopie. Kono anda ko saabiɓe noddita to Ghana, France toɗɗima ɓiɗɗo béninoanajo jibinaɗo Bénin ha mawni Bénin seeɗa yeehi France dañi toon nationalité janggi toon ha gayni waɗama diplomatie ɗum ko caggal nde o toɗɗono toon to Uganda 2022 mandama ko gasno o toɗɗama to Accra lamorgo leydi Ghana kanko wonani toon ambassadeur mo leydi France to leydi Ghana. hanki o joɗodima e hoorejo leydi Ghana to RD Congo inde makko ko Abdurrajaga Mattara kanko noon ko Kenya o jeeya yarata koye duuɓi nogas jeenayya wiya teb to leydi Congo kam tuuma e wadde jango jeeyede e wadɓe jango e nder église goto toon to Nord Kivu noko mbireɗo Kisda ha ganda kene tolno 14 fittandu heddi hen 60 neɗɗo gañi hen kanko noon o jeeya ko toon to Kenya o jeeya koye leñol biyetengol wajiri o yeddani ko noon jeyti nguɗon jango ko état islamique mo tuuma omo jokkodiri joolam jabeeri koto leydi France hanki million piccal 12 yalti hanke boli leydi ndi kala ngam hollirde metti mumen e forme projet ko fati bange yaade foftorde mum duuɓi 64 ɓe kolliti loppet ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliti seppo wongo mango no fewi ngoɓe jogori mowodirde kamɓe ɓen syndicat ji e gollotoɓe 31 nduɗo hen lewru ndu gonɗen hanki métro ji kewɗi jahani école aji kewɗi guddi e nder leydi ndi kala joni keddotoɗen koye joolam jabeeri jeeheten ko toon to Allemagne hande battu mawɗo yuɓɓinama toon on battu noon ko battu occidentaux ngam yurnitade hol peeje mawɗe ɓe ƴettata haaɓe mbawa wallude wonande leydi Ukraine armée celluɗo ha wawa dartade leydi Russie ko wona ɗum ko kanko wona hoorejo leydi Ukraine o holliti yiddemo ko nde o neldete taw ko genre de combat ji tekkuɗi bawɗi aynade bawɗi ngaylade bawɗi yaade to woɗɗi kono noon hollitama ha hande Allemagne yaadiɓe mum hewɓe ne jerti neldude ɗen kaɓirɗe ɓe neldata tan ko kaɓirɗe koyfuɗe ne seeri ko wona ɗum ko laamu leydi Amérique yaltini milliard jendi ngam wallide Zelensky o jaari ɓen kono o holliti omo yiɗi ko ɓuri ɗum ɗon Arabie Saoudite Israila wawata moƴƴinde jokkodiral mum ɗon ɗo Palestine yiitaki hoore mum e yeeso Israila wi jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Arabie Saoudite Faysal Ben Farhan on holliti ɗum subaka hande o jeeyi sababu ko caggal kaldigal hakkude Netanyahu Benyamin hoore jaagoɗo leydi Israila kam e conseiller mo États-Unis d'Amérique galle danejo caggal artirde nandiral Arabie Saoudite Israila ɗum noon naati noppi Arabie Saoudite wawata latade ɗon ɗo Palestine yiitaki hoore mum keerol hakkude mum e leydi Israila musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kekiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon jiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ma on ketto musidɗo moon Ali Abouba